Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii batte buferri ndin, ko honno Likaasi jaɓiri annabi Iisaa? Likaasi ŋalɗi fota. Ɓe fusani mo ko ɓuri moƴƴude e nder ko o lesi kon fow. Jooni, o waawaa han kadi hendaade mbuuñaa on. Likaasi no faalaa ɓanginde ɓeya wonde hiɓe waawi huuwude ko moƴƴi. Jooni non golle makko ɗen bonnaama. Likaasi sogitii Annatu, kono o jogaaki seede e hoore makko. Jooni himo ƴawa soono kala pelle wonɗe ka binde suudu makko e leydi Suwiisi ndin. O jooɗii kanko tun e jullere leggal, himo lesa goɗɗun labina. Hiɗa waawi lesude moƴƴa yo paykun an. On ŋalɗi. Kanko Likaasi, o darii takko makko. No gasa hara ko aaden nayeejo wuuruɗo on kañun tun ka togooru makko. E nder saare nden, yimɓe ɓen fow no yewta e nder gunndoo fii makko. Kono ko gite makko wonduɗe ɗen e giggol woni sabu yo Likaasi hoolo mo. Aru yaaden mi hollan ma piiji ɗi mi lesi ɗin. Hino laaɓa, a waɗii koy naatoy ɗoo fow? Ñande go'o, an kadi a waaway lesirgol nii, no gasa ka lesanaa weldiɗɗo maaɗa on. Mi alaa weldiiɗo. Awa hiɗa humpitii fota dey, hara hiɗa faalaa sifanaade lan fii satteende maa nden? Daana ko jukkuɗo. Yimɓe ɓen fow no miijii wonde ko min duñi mo ka nder ngayka. Fow no añimmi. Annatu kanko kadi o yiɗaa lan. Himo mettammi. En fow en huuwii piiji bonɗi ka nder ngurndan men, hay min. Hari miɗo ñawlii ñamaande teddunde sabaneende beere nden e fijundaaruuji ɗin. Mi waɗaa joge fewndo ko mi wonnoo wujjude e banki. Hari hakkille an ɗen hattii. Hiɗa wulɗaa men kaa? Soono kala miɗo weddii. Kono ɓay mi yaltii ka kaso, mi fuɗɗii ngurndan kesan hakkunde an e annabi Iisaa. Hara hiɗa mari hiɓɓiiɓe? Ɓeyngu an wuuraa, ɓiɓɓe an ɓen ɗiɗo kadi no sikka mi maayiino. Goɗɗo on ko yeeyoowo, oya on ko doftooruujo ka chirurgie, nantuɗo innde. O wallitike yimɓe buy no ɓe immora. Fewndo ɗoo himo ka suudu lanɗo saare nden. Miijooji e piiji buy rewi e hakkille Likaasi ɗen. Hara hiɗa anndi ko fii honɗun o miijitii? Nayeejo on fawi juuɗe makko ɗen ka balaaje suka on no newori. Likaasi, a hooli lan si holluɗaa lan satteende maa nden? A faalaaka yewtude kadi e Iisaa Joomi on fii ngayngu maa ngun, toroɗaa mo yo o fewnane piiji ɗin fow ka nder ngurndan maa? Likaasi hersaali fewndo ko gonɗi wonnoo e ilude ka yeeso makko. O torii Iisaa Joomiraaɗo on yo yaafano mo. Ɓernde makko nden laɓɓinaa e kala junuubu. Hinaa ko satti. Ɗun no wonande kanko Likaasi, kono wonande ma an kadi. E kanko Aanatu non, en nanoyay ɓuri nii fii makko ka yewtere hikkotoonde. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.